hoofnuma Modibbo Hassan. Yotta, yotta. Yotta mi hoofnuma. Amin, amin. A joomu kam mi hoofnuma. Yotta, jaɓɓaama, jaɓɓaama. Use Hassan, use, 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 a jaɓɓaama. Yotta, yotta, yotta. Ne leddi. Lesdi tamam, Allah jooɗo, use ko ni. Ne yimɓe wuro mon. Ɓe yamɓe fat. No ngata? Min mi jam wallahi. No bacci maɗa? Wallahi alhamdulillah, ɓe yamɓe fat, ɓe hinnuma. Wallahi, mi anda ko mi wiya min, lakin min mi yiɗi mi wara diga nde, lakin mi heɓay no ngarmi ya. Ya akhi. Nden balɗe ɗiɗi toon no? Gabli balɗe ɗiɗi newna, mi ƴamanima kano, ƴamani, yani, bacci mon toon, mbimi, ya akhi, toye Modi Hassan o. Usema, usema, wallahi. Mi neeɓi mi yaha mo, yani, foti. Min ma nde ngarmi, sey min ngima, e sam wari ƴamima, ƴamanima. Ay, lakin min ma ngimi jon non, mi heɓi, ha mi waran ma mi ndara, ne e sam mo. Naam. Ay. Aha, ne ɓe, ne bacci ma, ne toye leddi ma. Bacci fu yamɓe, alhamdulillah. Ne kuugal be ma. Alhamdulillah, mi ɗo yettoro. Ne suudu an be ma. Yettoro Joomiraawo. A jonɗo, a yiɗa jotto, walla a yiɗa a wiyta ta heɓi? Mi wiytan kam mi ɗon balɗe ɗe, inchallah. A wiytan? Inchallah. Min kam, khalas, jon. An kam a derɓirake ɗo kala? Min kam mi derɓirake. A derɓake ɗo? Mi derɓake. Lakin to mi heɓi ma, mi wiytay. Lakin to ɗum wotto, an kam yaha. Ɓaɗen kollam, to ɗum wotto min ma diga mi, woodi mi hande. Mami toon ɓe mbiyana hey Azar, no yiyaɗa Azar? Ah, leddi ndi e toon? Leddi Azar, ay. Oy, min kam mi heɓi, mi yehi, lakin ma, no ƴami ma mi anda nde. Bas, ay, mi nani fellere inde mare Azar. Sey min ha mi yaha. Mi ndaara. Ay, mi nani ka ɗon kam. Min kam mi yaha mi ndaara duniyaaru no wotti. Masha Allah, mi heɓa goɗɗum boɗɗum, mi heɓa, mi anda himɓe. Use. Ya, jooni ɗo mi warti. Use, use, use. Mi yehi, mi yehi jooɗake balɗe. Jaɓɓaama e wartuki maɗa. Ay, mi jooɗi balɗe nayi walla joyi. Jooni ɗo ni mi warti, ngimin haa mi wara mi jaɓɓito. Ana wara jaɓɓitɗa yam, ya, ni garmi de. Amma nana, jooni min potti ay. Ay, na min potti, lakin min ngimin kin ngara jaɓɓito yam. Ngiya Hassan nde warti. A ƴamana yam ma min ngimin koɗi. Mi ƴamani ma min na mi wala ɗo no mi ɗon wawi. Min na Cameroon no ngonmi. Ah, a yehi toon? Min Cameroon ngonmi, amma wara jaɓɓiɗa yam ay. Min kam mi anndana ɗum ma, mi nana haala ka. Cameroon njaami ay. Nde ke mi wiyama kana bacci ma, mi wiyama ka. Min kam bacci ma, mi wiya en ko ɗum, mi wiya en ko mi wari lakin. Mi lilanima adil bo. A lilani yam? Mi lilanima ay. Amma en mi ƴamanima, mi lilanima, mbimi toye Modibbo Hassan o, ngam bo an bala e ɗeya toon e julurde tawani ɗum fotto e julurde ɗo. Ha no ngimi a neeɓi a wara julurde, mbimi halas neɗɗo o wara ɗon to ɗon no, da o wara e julurde ɗo. Ah, en kin ɓe njejjiti ɓe ngeyan ka. Min nde ngartumi ɓe ngeyan ka. Mbi neɗɗo o, o dilli o nasti lesdi Azar. Azar ɗo o dilli o wi Azar ay. O jangina toon ɓe mbi min kam mi anda non, non, non ɓe mbi. Mi jangina walla mi jangay? Ɓe mbi a jangina toon min kam mi anda a jangina, a jangina. Ɓe balɗe ɗe, ɓe ngi'ay ko yetake. Min mi yehi mi jangay, min ma mi yiɗi mi jangay, ke mi, ha mi jangina? Min mi, to mi mbi a jangay, ɓe mbi a jangina toon. Mi jangina toon? Ay. Amma a jangina yimɓe Azar toon. Non nan min kam non haala ɓe ngal. Non ɓe ngatani yam ka. Ah, yimɓe ɓe ɓeddi, kam ɓe gaɗa toon sey o lori, ɓeddi ha ɓe ɗuuɗi. Mbimi o jangan na, o janginay. Ɓe mbi laala o jangan, o janginay. Ah, amma min kam mi yehi mi jangan, na mi janginay. A jon ɗo kam mi warti. Ane, jon ɗo, na kokka en ne ndiyam? Na mi goɗɗo mana. Ay, mi waddante ndiyam kam. Ana, aɗa ana ndiyam, bocce ɗa, waddana mo ndiyam toon. Yaasi toon. Na gadda ndiyam seɗɗa ni ha mi. Ala, ɗum so gani. Ni kam a halki am fulfulde am ni. Ana wiide goggo am gaskaajo.